assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtayi kala saaha hucciday mon noon kadi min dañiri weltare oɗo o subaka talata hande koye ɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna o foof jaam wawa dumade e nder leydi meɗen Allah danda en musibaji hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Pindi TV garene ko ɓuuri tengtude e jaydel de ɗo subaka hande ne jeeya hen hanki noon ɓe toɗɗotono ballon d'or mo ganduɗa yiyete woni toon to diwan mo Europe to yiyete ɗum ɗon noon ƴetta tan ko Benzema kono noon Sadio Mané woni deuxiéme place nane nder jaydeli ɗi goɗɗum ko duumi hen woni hakkude Ousmane Sonko e ɓe ganduɗa kamɓe goni daɗiɓe laamu oɗo saaha kono kadi to banggue ɓe ganduɗa kamɓe goni laamu gueɗe mabɓe nane nder jaydeli ɗi ha joni wonata so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hande udditirten roɓɓindu jaydeli meɗen koye sunnare yande dow meɗen accident dañnoɗo toon to diwan mo Linguére to Dohoba ɗum ɗon noon ene anda biyeteɗo Salif Sow ne wonno yete correspondant ɗo e galle o ko hen jeeyano ɗum ɗon noon nde accident o waɗi yimɓe tato maayi ko ɗon e ɗon mbasi pittali mumen caggal ɗum noon oɗo Salif Sow kanko wonno kanko mataw tan ko hanki o noti joom makko e nder accident oɗon dañnoɗo toon to diwan mo Dohoba oɗon accident noon ko tan auto tokoso kañum yannoy camion ha addi oɗon jeeya kanko chauffeur dognannoɗo ko ɗon e ɗon o hawre sati heddiɓe noon ɓe ma jeehi ha jetti hôpital battidiro hen woni kanko Salif Sow ne woni jeeyaɗo e meɗen kanko wattidi wasde fittandu makko ɗum ko hanki yo Allah yurmo yafomo e dandam dendagal wonɓe Pindi TV fo ina neldamo duwaw rédaction mo Pindi TV e koreji makko ndendi oɗo ɗeɗo mette gre ganduɗa yete yane dow mabɓe oɗo Salif Sow eɗen mbawno wiide eɗen mbawi wiide ha joni koye amen jeeyano saabu ko correspondant baɗannoɗo ligguey mantiniɗo e nder Pindi TV e Pindi radio ɗum noon yo Allah yurmo yafomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo to fayi to yo taw ɓuranimo ɗo ummi ɗo yo Allah rokku ɓesgu makko ɓernde muñal kono kadi ɓesgu makko yo Allah fawi hen juuɗe yo Allah reen yo Allah yettin ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe koye noon ndeweten tigui natene roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka haade ɗum tan e o mo ganduɗa kanko woni ka Abou Diop min gonde galle o amo nelde duwaw tengti Amadou Moussa Anne ha tan e oɗo mo ganduɗa kanko woni Daouda Dia honorable député ina nelda duwaw toon to ganduɗa kañum woni to koreji toon to diwan mo ganduɗa toon bandiraɓe makko goni walla toon tan min tawata bandiraɓe mabɓe yo Allah yurmo yafomo ɗum noon en batta sona uddide roɓɓindu jaydeli meɗen e jayde gendire le soleil lene oɗo subakari tan ha joni e ballon d'or hanki tan toɗɗa ɗo ko Benzema toɗɗa woni de première place kañum totta trophée oɗon kono noon Sadio Mané heeɓi trophée mo ganduɗa ko joni ni fuɗɗi darnede woni trophée koso ne wiye premier lauréat trophée Socrate oɗon noon woni no kankone mantiniɗo e banggal football ha wasi fittandu muɗum oɗon trophée ko kanko innira ɗum noon liggey makko mo watta e banggue wallidde e ko way noon saabu kanko Sadio Mané ne ƴewtinda ko watta toon to diwan mo Bambali to ko liggey mantiniɗo ɗum ɗon noon kanko yette o totta oɗon prix te woni la première fois woni lawol gaddanol oɗon prix ena totte jayde bespi le jour garen hen kañum ne ari tan ko ha joni trophée ɓiɗɗo Bambali oɗo mo ganduɗa waɗi gueɗe moƴƴe foy waɗi ko faye wallide
walidde ko way noon ha mantini e aduna fof wana Sénégal tan haaɗi kono aduna fof a heɓtini ɗum hawa totta oɗo trophée kay woni banggal makko yette ballitgol yimɓe wuro mabɓe no daraniriɓe ni ko way noon ɗum saabi o totta oɗon trophée garene jayde l'observateur kañum ari tan ko wiide ballon d'or hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi ɗiɗi wiyete Sadio Mané kay darima wonde tan neɗɗo premiére neɗɗo baɗaɗo yette tottaɗo prix Socrate ɗum ɗon noon woni prix mantiniɗo yete kanko kay ɓe mbi yete yimɓe fo mantinimo e liggey mo watta wonde mo suka haɗani ama waɗa liggey mantiniɗo e koppareji ganduɗa omo heɓa ɗum e liggey makko ɓe mbiyete deuxiéme place kay caggal omo ganduɗa kanko woni kemnoɗo ɗum ɗo e Afrique ko kanko tigi woni mo ganduɗa o heeɓi deuxiéme place oɗon kanko Madi Touré meeɗi ɗum wonde El Hadji Diouf meeɗi ɗum wonde Ferdinand Coly kadi meeɗi joɗade e deuxiéme place oɗon ɓe mbi kay oɗo kay biyeteɗo Wally Seck sukaɓe ɗiɗo walla tan wonnoɓe e banggal yette TikTok wiye TikToker uji ɗiɗi fawaɓe juuɗe caggal nde ganduɗa yette ɓe cuutino konguɗi ñaɗɗiɓe pawe dow makko goɗɗum kay ko waɗa yette e journal l'observateur woni banggal sextoy ɗum ɗon noon ɓe mbi ko gueɗe ɗe ganduɗa ene fayi tan e nder suudu ɗo joni noon ene ƴewtinda yette jeygu muɗum woni ko jarata e nder leydi ndi ɗum woni konguɗi ganduɗa nane e nder jayde l'observateur garene jayde les échos kamɓe noon ɓe gari tan koye hakkude Adja Thiaré Diaw caggal nde ganduɗa yette hakkude makko e Kaliphone Sall ɓe mbi kay oɗo ɓiɗɗo debbo kañum oɗo saaha kanko procureur nan tan e koyɗe makko saabu rafimo wi omo wondi o ɗo joni kanko procureur amone hakkude wonde miijade beele kay oɗon rafi ko gonga walla wona gonga ɓe mbi Sadio Mané tottama trophée mo handi koye jayde les échos garene jayde Walfadjri kañum noon ari tan ko ha joni wiide yete Sadio Mané kay oɗo saaha holliti hoore muɗum woni yete neɗɗo mo ganduɗa yete ko mantiniɗo e Afrique ha tan hollitama e banggue yo bang ɓe mbiyete kanko woni deuxiéme ballon d'or européen ɗum ɗon noon koko ganduɗa yete ko trophée mantiniɗo e ko heeɓi ko faade tan e prix Socrate mo heeɓi o ɓe mbi koye hitande 1995 tan Sénégal Afrique wayri hebde ko way noon garenne jayde témoin le témoin noon ari tan e wiide nemme ko tour dañoɗo Ousmane Sonko waɗanno policier ji jani e dow makko ɗum ɗon noon ɓe mbi tan kanko Ousmane Sonko oɗo saaha kay amona yiɗa yaade banggueji goɗɗi kono kay haala ka woni to yeehi foof o huccodirta koye ɓe ganduɗa kamɓe goni daɗiɓe darade gam hadde mo o waɗa liggey makko oɗon ɓe mbiyete conflit armé Casamance toon to diwan mo Guinée Bissau ɓe mbiyete accord de paix kay nana yiɗa dañde hakkude mabɓe garen ha joni jayde le réveil noon ari tan e wiide e konguɗi ɓe ganduɗa ko kamɓe goni kamɓe goni yete Abdou Khadre Diokhane woni tan membre to PDS kamɓe ɓe cuuti konguɗi mabɓe gam tan yette jabtade Ismaïla Madior Fall cuutunoɗo konguɗi fanude yette Amnesty Karim Wade kamɓe ɓe mbi kamɓe wonɓe PDS koɓe jiiɗi ko woni procès o yo uddita kadi ñawore nde ɓe duttito hen kono kay wona waɗi koɓe jiiɗi wadde ko ɓe garte Tahirou Sarr ɓe mbi ko baɗaɗo accusé ko jopaɗo peɗeli wiide tan o heeɓi ko tolne milliard uji jeeɗiɗi wonanne poos makko ɗum noon koye tan escroc ɓe mbi ko escroquerie toon to diwan mo Yoff ɗum koye banggal leydi wonno yette ha joni garene jayde direct news kamɓe noon ɓe gari tan ɓeyde yete won masque uji walla won suuɗinoɓe ɓe ganduɗa yete jeese mumen peeñi to banggal yimɓe wonduɓe Ousmane Sonko saabu ɓe mbi ɓe toɗɗi tan ko wona yete gardiɗo ko faye autorité mo régulation mo parti mabɓe Pastef ko professeur Ngouda Mboup kanko Ngouda Mboup noon darde makko ene mantini noon e haalde e banggal politique ndem tagui jayde nde wiide beele kanko Ngouda Mboup o wonano tan politicien cuuɗinoɗo ne waɗa yette ko liggey mo ganduɗa yette hande ko ɗo o faano saabu poste mo totta o yaadani darde o darotono wonde analyste politique ko way noon saabu
analyse politique fotani wonde wondo jeeya ɗum ɗon noon woni tan konngudi gonde jayde direct news caggal direct news ngarani jayde libération noon kañum ari tan koye oɗo ɓiɗɗo debbo baraɗo ɗum noon wari makko joom galle makko ɓe mbi tan kanko mataw saabi joom galle makko warde makko widemo yo hokkumo dande makko yinnode hebde liberté makko ɗon ɗum saabi kay kanko oɗo ɓiɗɗo debbo joom galle makko kay warimo ɓe mbi yete kanko wiyete oɗon mariage ne wawi wiyede walla mbiyen tan gila o resa dañi ko duuɓi 15 gila ndeno naate suudu sutura o woni hen ɗum ɗon noon caggal nde ganduɗa yete kanko e joom galle makko ɓe ndesodiri ko juuti noon mataw ɓiɗɗo jibinaka hen ɗo joni omo tolni tan e duuɓi 19 nde o wi yo hokke dande makko ko nden tan joom galle makko oɗo yette warimo kanko ɓiɗɗo debbo oɗo woni noon ko yurmini ko ganduɗa yette hay goto handani hen kanko gorko o handani warde joom suudu makko no kadi joom suudu oɗo ɓiɗɗo debbo kañum ne handani boomede warede ni yette yaha woppa jinnaɓe muɗum yaha bo avenir makko fo bona ɗum ɗon woni ko ganduɗa hande hulɓinima nane nder jayde libération caggal ɗum gaɗane vox populi ɓe mbi Sadio Mané kay oɗo saaha darde muɗum ina tiiɗi caggal Benzema ɗum noon ɓe mbi tan kanko woni deuxiéme place kono kadi kanko tota prix Socrate oɗon prix woni tan liggey makko mantiniɗo mo watta toon to diwan mo Bambali to mo watta e nder leydi ndi kanko oɗo ɓiɗɗo gorko garani jayde stade mon ji darde Sadio Mané darde muɗum dari ina jogui prix Socrate mo totta o kanko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Sadio Mané ɓe mbi noon kanko Benzema o woni mo ganduɗa yete o suuti konngudi makko widemo tan kanko e gurdam makko meeɗi wonde yete tan idolaji makko ko omo ganduɗa kanko woni Zinedine Zidane e Ronaldo koye koyɗe mabɓe o yinno rewde kala ɗo wonno wadde noon ballon d'or oɗo koko ganduɗa yete hande ari ɗo foti arde e ɗo fadanno ɗum saabu liggey makko foof e kala ko meeɗi wonde hoore makko ko holno waɗata hawa heɓa oɗo ballon d'or ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe uddata banggal roɓɓindu jaydeli meɗen udditen hello wonko joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe kayo sport gareten saabu ne anda Sadio Mané kanko totta prix Socrate oɗon prix noon woni ko ganduɗa yete hande ko prix puɗɗiɗo darnede do joni woni ko ganduɗa ko hikka darna c'est la première fois ina wooda ɓe darniri ɗum noon ko tan ƴewtade holi waɗoɓe gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe mantiniɗe ɓeɗon totte ɗum koye juuɗe Sadio Mané noon adi te omo handi hen saabu kanko Sadio Mané ene jeeya koɓe keptini makko banggue social mo watta toon to Bambali saabu o mahi toon hôpital kanko oɗo ɓiɗɗo gorko haɗani toon ko ɓe ganda kamɓe goni Sonatel o wiɓe yoɓe nannu toon 4G woni yette banggal téléphone beele réseau ma dañ toon no hannirta ni o haɗani ɗon kanko oɗo ɓiɗɗo mo Bambali ko to fayi to banggal social kala koɗɗo e nder Bambali lewru foof famille o ina heɓa ujunnaje 10 ballal ɗi ganda ummoto koye makko guila o fuɗɗi ha joni koye ɗum ɗo no woni yiyama kadi banggal hôpitaux ji ganda waɗi ɗum toon juma ganduɗa o mahi ɗum toon to diwan mo Bambali to e gueɗe goɗɗe ɗe ganda omo waɗa ɗum yimɓe ne ganda so dafama wallita ɗumen ha cafro goɗɗum ko oɗo ɓiɗɗo gorko watta ko haala e ko haalaka ko yiya e ko yiyaka ko tina e ko tinaka ngal ɗon banggal noon saabi o totta oɗo prix te noon amo handi hen o fonno aɗade waɗeɗo prime ni ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗo tigui garɗiɗo leydi ndi foti wadde mo yete accueillir jaɓɓomo toon to palais présidentiel liggey mo watta o hande won rewɓe ɗo hewɓe de joguino milliard uji ha natti jogade tawan daraki koyɗe ɗe o dari ɗe nde joguino ha natti jogade tawa waɗani ko waɗi ko hande yete ko ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko cukalel kono noon hakkille makko machallah ko hakkille jaajjo ko hakkille ballowo mataw noon koɗo rewi ɗo saabi ɗum saabu yete
baɗanoɗo football ne waɗa koyɗe ɓole ha hande ne wawi sodde jettude million ngaji waɗa ɗum e mayoji e paɗe hokkira ɗum ɗum ɗon fof ko yettere Allah o yejjitani ɗo ummino kono kadi omo andi neɗɗo ko Allah tottuma fof won woɗɓe ɓe ganda aɗa foti wallide ɗumen hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV yo Allah waɗanen jaam e kisal hokka en tawede kadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi hamin mbawa jottade ɗo addande on ko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi ɗum noon ko wiide won tan ha gongol banggal caméra o heɗanno en toon ko Ibrahima Thiombane haalirde nde ay banimon debbo Aissata Ndiaye wonno